Fuuta. Musidɓe ndarooɓe télévision Jama TV, enen e DJ Bouba la Guinée ke, mi salmini on gooto kala innde mum nden e yettoode mum nden. Hannde kadi en hewtii ɗo e samedi 2 avril, elen samedi 2 avril 2022, ɗo e studio Jama TV. Mi salmini on gooto kala innde mum nden e yettoode mum nden, ko noon tigi woniri. Hiɗon anndi émission men on ko duwano waɗde ko 13h30 haa e 14h30, kono en heɓi retard seeɗa, haray miɗo yaafini e mon moƴƴa. Mi anndina on kadi, en accindiranay hakke fii batte fii suumayee on, parce que on anndi hannde woodi hooruɓe, woɓɓe kadi no ko janngo woni e hoorde. Émission men La Guinée ke, enen e DJ Bouba. Toujours mi anndina on koko watta wano hannde samedi on ɗo ni, no mi worino noon, 13h30 e 14h30. Si tawi woni ko e alarba on, ko e 21h haa e 22h. Donc, hiɗon anndi noon, émission men on kadi ko thématique mo annduɗaa hoore ma ko piiji men ɗin duwaɗen wolde e émission on, ɗe duwa heɓde kadi invité ɓe. Hannde kadi ɗe marno invité ɓe, kono heureusement ɓe ari ɗo, ɓe jooɗi haa tawi empêchement no woodi seeɗa, ɓe hooti. Haray meɗen yaafini kadi e ɓen ɗon haa laawol goo. Tigi tigi on noon kadi, en salmini yette soɓe ɓen, ko ɓe watta gila fii suumaye, parce que on anndi suumaye wonaa ko fijirte, haray ko hoorgol laɓɓina. En salmini Guinéen ɓe fof, wonaa o ma o kala kadi, ndaaro kadi télévision Jama TV. Musidɓe, iɗon anndi ɗen mari programme ji buy wonɗi ka télé ɗo. Ɗon annda ɗi yananɗon hoore mon ɗin duwa feƴƴinde, wano ɓe jogiiɓe bitikuuji, magasin, société ji ɗanɗa hoore ma no duwa waɗde publicité, ɗaɓɓooɓe employé, e joonirooɓe employé fof kadi. Haray télévision o no ɗo kadi ko fii mon, mono faala waɗde publicité ji mum ɗin. Hiɗon waawi arde, ɗon anndi kadi ɗe mari numéro service commerçant manɗa hoore ma no duwa noddeede mum, feƴƴinen ɗon kadi ko faalɗen kon fof. Haray toujours mi antini on kadi, invité ji no woodi, mono faala kadi waɗde émission e DJ Bouba ɗo waawi arde, parce que hiɗon anndi min émission ngaji ɗin ko, par exemple, si tawi ɗa mari problème ka galle, ko anndanɗa hoore ma, a waata mo yaltinande hoore ma, woɓɓe no ɓe woodi ɓe anndanɗa hoore ma, kamɓe sonna maɓɓe haɓi, hara ɓe waata réglude problème hakkunde maɓɓe, famille on geri, ɓe waata ɓe ɗaɓɓa e innde, no woodi ɓe anndanɗa hoore ma kadi, ko golleeji mum boni, woɓɓe woni sabu haa golle ɗen boni, woɓɓe no toon kadi ko arɓe ɗo, hara ɓe ronkuno ɓe hootira, quand même ɗum fof si tawi woni Allah waɗi en yewtidi e DJ Bouba, en aray waɗen émission o direct, ɗon anndi invité on kadi, haray mi waɗay mo direct min e mon, ka émission La Guinée keɗo, ko Guinéen ɓen fof jeyi, seeɗa seeɗa, haa ɓurta, ma en kadi ka régie, ndaaren sen heɓay clip gooto, mi hokka on, on yafto noon, parce que ɗon anndi woɓɓe hoori hannde, ɓe hooraali hannde ɓen kadi, ko janngo ɓe miiji hoorgol, ɗum noon ko mi toroto. Ko e Allah fuɗɗiiɓe hannde ɓen, Allah ɓe rawno e hoore jam moƴƴere, fuɗɗotooɓe janngo ɓen kadi, kamɓe kadi Allah ɓe fuɗɗo e hoore jam moƴƴere, ɓe gayna e hoore jam moƴƴere. Donc, hara en salmini technicien men on, e Wuuri Giɗo Jama, ɗen yaade ka régie, ndaaren sen heɓay clip gooto. Enen e Giɗo Jama, e salminen kadi foppo ina o ma o. May, technicien. Voilà, ko noon tigi woniri, hiɗon jentiɗo Alfadio Dara ko woli kon, tana ala, est-ce que si tawi woni gorko ɗoftike ɓeyngu mum, tana no toon? Miɗo inni tana ala, si tawi kadi debbo ɗoftike moodi mum, tana ala, parce que hiɗon anndi ko kamɓe ɗo jogii ƴettere nden, on faami? Si tawi noon woni an a wawata respectude ɓeyngu ma, an noon hiɗa faala yo ɓeyngu ma respecte, est-ce que ɗum wawa e martude? No woodi e men, enen worɓe ɓen ɓe anndanɗa hoore ma, ɓeyngu maɓɓe si hiwri keɓe, taw sah ko problème na fii o okkora ɓe. No woodi e men ɓe anndanɗa hoore ma, hay si gorko on yahi golle arti, debbo on wuggike jaɓɓagol mo, haray mo seytini. Pour honɗum waɗi enen worɓe ɓen, rewɓe men ɓen jaɓɓotaako en hiɗen iwde golle? Ko pour honɗum si ɓe jaɓɓike en, en seytinay? Miɗo humpa ɗum ɗon, parce que hiɗon anndi hino heewi tef rewɓe ɓe anndanɗa hoore ma, a yewda e maɓɓe, ɓe inna ma, min mi faalte jaɓɓaade moodi an, kono so a jaɓɓike mo, wo seytinante, haray mo holla ma, o yiɗa ko o wonɗa mo e jaɓɓaade kon. Worɓe woɓɓe goo kadi, ɓe innay, si ɓe yehi, ɓe arti, ɓe tawda e ɓeyngu maɓɓe no jooɗodi e goreeɓe mum buy pour yo ɓe jaɓɓo ɓe ko problème. Hay si ɓe jogii ko anndanɗa hoore ma ko debbo on, duwa hendaade debbo on, o ƴettata o jaɓɓo ɓe. Ɗum ɗon noon problème on ɗon on, haray hino satti. Mi sikki tun noon min pour an, si tawi woni a ƴami jiwo, a jombi mo ka woni paykun, ka wurtay mo bi law, parce que neene e baaba no ne'a, ko ɓe jonna e ma kon pour maɓɓe, haray ko ko ɗaati ɓe jonnu ma. Mais si tawi woni on fuɗɗodi dewgal ngal kadi, ko il faut kadi fuɗɗoɗa mo kadi orienté, parce que faale makko e faale ma on wona gootum, tant que on wonda nokku gootum, ko ɗum atta. Si tawi woni tun a jombi law, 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 ko ya hollu mo ko anndanɗa hoore ma ko ɗum ɗo woni ko faalaɗa, ko ɓuri moƴƴude e ma e ko moƴƴi e makko. A faami ka? No heewi tef kadi, sa yalti ka travaux ji ni, a yiidi sagataɓe ɓen e ɓeynguuli maɓɓe ɗin, a annday kisan oɗo ko aden e moodi mum. Parce que honɗum waɗi, a taway ko yata wano 2 mètres ou 3 mètres no woni hakkunde maɓɓe, ka yawgol maɓɓe, te hara ko nokku gootum ɓe fokkiti. Ko honɗum atta ɗum? Ɗum fof problème ji ɗin ko anngal faamondirgol law. A faami ka wonɗon paykoy ɗo, parce que sa jombi paykun a paykun, normalement, si tawi woni hiɗa anndi ko nafata on kon, ko law duwaɗa mo hollude, a faami, innamo ɗum ɗo ko ni watten, ɗum ɗo ko ni watten, ɗum ni ko ni watten. Kono si tawi woni a anndinaali mo ɗum haa a faalama yon yaltu, a inni noon kaka hortalol faltoɗa yon feppondir, yewton, fijon, jalon, on wowtani ɗum ka suudu, sattay. Te no heewi e men, kono noon inchallah ñakkata, ñakkata si Allah jaɓi, E en waɗay on thème, nodden woɓɓe goo, si Allah jaɓi, ɓe ara ɓe jooɗo. Est-ce que a faami? Yewtiden. Parce que no heewi tew, ha, no heewi tew ka galleeji. Ɓe anndanɗaa hoore ma, kamɓe e moodi maɓɓe yewta. Soi-disant ko moodi boɓɓe woni jaɓata, walla ko rewɓe ɓen e hoore mum woni jaɓata yewtude e moodi mum. Kono juge on, a waawi mo juge de normal o, so tawi woni kamɓe, hara ɓe jooɗi. On faami? Hara ɓe jooɗi. Kono noon ko laaɓi haa laaɓi kon, so a yalti jotraw, a ndaari wonɓe yaade ɓen. Si tawi tun ko aaden e moodi mum, ko ɓuri ko, mi innaali fof de, kadi accano mi hakke, parce que ko langage on, mais hina fof. Woɓɓe no feppi, mais no woodi noon ɓurɓe ɓen ka hoore taraw. Vraiment, si ɓe yaade, a taway ko yata wano 2 mètres walla 3 mètres no hakkunde maɓɓe. Eɗen duwa sansude on comportement. Sen iwi ɗon, arten e o enen jeunesse iwooɓe Laggine, ara ɗo fii ɗaɓɓere, Allah okkora ɓe ka ɓe golla. Woɓɓe e men, mi innaali fof, kono woɓɓe e men yejjitay kadi mawɓe men ɓen. A faami, ɓe ara ɓe luwa appartement, ɓe ƴetta, ɓe abiya suudu ndun haa moƴƴa, ɓe ndaara welooɓe, ɓe joɗɗina ton. Woɓɓe sah, hay ɓe nodda fii ƴamugol jomba, pour ko problème, ɓen ɓe ƴamata ɓe jomba, woɓɓe koye mawɓe ɓen oblige o e hoore mum, immo arana ɓe, inna ɓe yo ɓe yahu ɓe jomba. Tawa kadi woɓɓe si jombanaama kadi jaɓata wonde ɓen mum. Donc enen sukaaɓe ɓen, ɗen duwa waɗde hakkil men e ɗum, e respecte mawɓe men ɓen. Kadi okkoren ɓe, sa iwi ka iwɗen, parce que eɗen anndi Fuuta Jaloo si innaama village, e buy, e no cuuɗi paani fewndo ɗo, walla cuuɗi ciment heewɓe. Kono Pullo Fuuta yo innu, o nattata e suudu huɗo, kono no fanɗi mo naataali e suudu huɗo. Jooni noon, so a acci exemple yumma ma ko e suudu huɗo ɓe woni, a ari ɗo, Allah okkoriima, wota yejjutu ɓe, nen ma e baay ma ka ɓe won ɗon, okkor ɓe, jonnanaa ɓe, ndaara no waɗanaa ɓe changement de vie. Parce que piiji buy no woodi toon, so a yii mawɓe men goo, ɓe waɗaali réalisé goɗɗi goo, ko ɓeynguure nden waɗi. Hina wonde hara Allah okkoraali ɓe. Kono noon, hiɗon anndi tun, si tawi woni yehi haa tawi hiɗa jogii ɓeynguure no ɓurma, ko anta ko fii ko ɓe ñaama, e fii ko ɓe watto, e fii ka ɓe waalo. On faami ka, haray ko ɗum ɗon watta haa tawata économie maɓɓe on waata waɗde haa waɗa sifa ko jeunesse jooni on woni waɗde. Donc haray ɗen torondiri ɗum ɗon kadi en wallindir. Vraiment, waltoɗen mawɓe men ɓen. Exemple, suumaye on ari ni, no wonida ka suumaye ɗo ni. E fewndo sa ƴetti 10 000 francs a jonni, yo ɓe soodu premier suukar, ɓe sooday. A faami, hara ɓe weltanima, kamɓe ɓe welti fi ɗum ɗon, parce que ɓe anndi ko wonɓe saare, ɓurɓe ɓen hiɓe woni e saare, ɓe anndi ko honɗum woni saare, ɓe anndi ko honno mbuuɗi ɗin heɓorta. Ko jonnanɗaa ɓe fof, haray ɓe wakkili. Bon, kadi, ɗum ɗon kadi en arta e mum, parce que il faut waɗen kadi invité fii mum. E waɗi silan détaillande on ɗum ɗo ko pour yo on anndu émission La Guinée ke ko immini mo, ko sifa ɗin débat ji. Si feƴƴi ɗon, jeune ɓe ɓen kadi toujours ka ƴamugol jomba. Hari ɓaawo ɗo mawɓe men ɓen, ɓe yetto ma, hina an suɓanto hoore ma mo ƴamata jomba on. Ko kamɓe suɓanay ma, ƴama, ɓe ƴamane, ɓe jombane. Yahi haa enen, en revendique ɗum no fayda, en yalti contre maɓɓe haa tawi jooni sagata si jombay, ko kanko suɓoto jiwo, jiwo kadi si jombete, ko kanko suɓoto sagata. Mais sa ndaari ƴettere mawɓe men ɓaawo ɗo, ɗe ɓe fewjayno fii mum ɗen, e ƴette men enen sagataaɓe ɓen jooni ko wonɗen e fewjude fii mum kon, a ndaari barki kin, ko e ƴette mawɓe men ɓen aranun ɓuri. Peppal ngal ko ɗum ɓuri. Anngal certal ngal kadi ko ɗum ɓuri. A faami ka, parce que fewndo ni, si tawi exemple, ka sabbordu suumaye haa ndu maayi haa e nder suumaye on, sa calculi, ko ƴette jelu waɗɗo, hara ko yimɓe ɓe anndirnooɓe, suɓondiri, ɗo yo hitaande nden timmitu, so tawi woni ko ƴette 10 wonno, jeɗɗiije ɗen walla jeegoje ɗen, a taway ɗe boni. Donc haray ko nayi heddi e majje, te ɗen kadi parfois sa ndaari haray hay ko wondi aldaa ɓe wondani. On faami? Donc haray ɗen duwa kadi wattande ilay ɗum ɗon. Min naalita goɗɗo suɓo mo faala on jomba mo, walla suɓo mo faala on jomba ɗum. Kono ɗon ɗen duwa wattande yila. Si tawi woni yehi haa yeetike mawɓe ma ɓen ko oɗo mi faala, a ƴamanaama, a ƴettanaama, ko ya wakkilo, jogitoroɗaa fii ko an suɓino. On faami ka? Donc haray ko watten en yahay kadi ka résumé. Ndaaren technicien men on ɓe hokka en ɗo clip gooto pour tun waawen faamondirde. Mais noon kadi ko mi faala, ko wonɗo mi e yewde kon, na yon heɗoro ɓernde mon nden, ko heɗo hakkille mon nden. An ton ko mi woni e wolde kon kadi hino woodi, hino waɗde. Donc mayin ka résumé hettoɗen clip gooto, e arten kadi. Toujours musiɓɓe wonɓe e darde ɗo Jama TV, mi salmina on, mi arta kadi e mon toujours. E on heɗike ɗo Habibu Fatako ko yimi kon, o inni, ɓay ko enen halduno, fotti yiɗindiren. Wota en sansu ko halduɗen kon. Fewndo ko mi yiɗuno ma, yiɗɗaa lan, hiɗen naɓidi. Mais si tawi woni haa erreur ari, mo bee men, ko e wattan yila joɗɗen yewten. Ko honɗum waɗi hatta si erreur waɗi hakkunde ƴettindirɓe, ɓe waawataa jooɗaade yewta hakkunde maɓɓe, hara naa haa mo yimɓe ɓe mooɓo hakkunde maɓɓe ñaawa? Ça veut dire yimɓe si ɓe haldi ɓe weldi, ɓe duwa hollude. Hollugol ngol ko honɗum? An gorko on si heɓi ko mettu ma, waawa maîtrisude hoore ma. Nodda debbo on, joƴƴinaa mo. No yewtiri non fewndo ka fuɗɗiɗon ƴamindirde ɗon, yewtiraa mo non kadi. A faami? No muusi non, mais sa maîtrise hoore ma wonno gasa wonno sa yewtii mo laabi ɗiɗi, laabi tati, o faamete. An kadi debbo on, sa heɓi ko mettu ma e moodi ma, ta waɗu seytaane, mooɓa bagage hoota. Noddu moodi ma, yewda e makko. No yewtino ɗon fewndo, ka faalaɗaa mo faala ma ɗon. Parce que eɗa anndi rukkuji buy on jooɗuno, place o buy on jooɗuno, yewtuɗon. Tawa ko an nodduta mo, nulanaa mo wonde kanko nulanaay ma, tawa mo be mum no hawji, fii on jooɗo, yewton no haaju mon on gasira. Pourquoi pas? On heɓi erreur hakkunde mon, on waawataa antude kon ko wanoɗon haa jombindirɗon ɗon, waɗon ɗum kadi haa moƴƴintinon. Vraiment, ɗen duwa wattande yila e ɗum. Si ɗum feƴƴi ɗon, musiɓɓe, e sonnaaɓe men ɓen, hinaa ɓe fow de, sonnaaɓe ɓen e hoore sonnaaɓe ɓen kadi. No woodi woɓɓe ɓe anndanɗaa hoore ma, moodi maɓɓe wonaa voyageooɓe, ko Fuuta Jaloo ɓe jooɗii. Mais tawa sonnaaɓe ɓen hiɓe mari musiɓɓe wonɓe ka ca'e. Ɓe wayno moodi maɓɓe ɓe inna, hilan faala yaade ka koto an, walla ka bappan, walla ka kaawan, walla finalement sah ka musiɓɓe an ɓen. Mi yaha mi ɗaɓɓoya conci. Gorko on inna alaa problème. Parce que honɗum waɗi? Kanko alaa ka saare. O faalaaka sattinande ɓeyngu makko pour ɓeyngu makko sunoo ko faalaa kon. A faami? Woɓɓe ɓen sah, si ɓeyngu makko o inni no faalaa wonoyde lebbi 2, o inna mo yaa wona lebbi 4 arta. Est-ce que on faami? Mais no heewi e ɓen acciteteeɓe waɗa ɗum, ara ka siɓɓe mum ɓen, pour hootugol maɓɓe ko problème. Pour hootugol maɓɓe ka moodi maɓɓe ko problème. On faami? Woɓɓe sah kadi lutta kussa hara hootaali. Donc, min pour an ɗum ɗon wonaa sens non. A faami? Si tawi woni Allah waɗi an e goɗɗo on ƴettindiri, a waynike mo. A faami? O accitiima e hoore jam iya yahu. An a inni mo lebbi 2, kanko inni ma lebbi 4, a anndi ko ɓay himo yiɗan ma. Ko duwaɗaa profitude, ko ɗo yo 4 mois on timmu koy tawa hara hewtoyi ka ma. Mais créegol scandale, inna, min miɗo naatunoo natta, miɗo naatunoo susu, miɗo waɗi ɗum ɗo e ɗum ɗo, mi waawataa yaade ɗum ɗo hettaaki. A faami? Tawa wona e sabu haa gorko on seytina, o muñño ma, an kadi wona sabu haa rewtaa ɗon jooɗɗaa tawa vraiment a wakkilaaki hootugol. Musiɓɓe, miɗo torii enen e waɗooɓe ɗum ɓen, yen accitu hakkille men e sifa ɗin piiji. Parce que si moodi ma yiɗaano ma, o wakkiltaano ma, yaha. Tagaaɗo noon, ko wakkiliɗaa o, ko wakkiliɗaa ko Allahu Lanɗo on jonnu ma ko, ko ɗum ɗon waawataa heɓude. A faami? No woodi ɓe anndanɗaa hoore mum, moodi mum meeɗataa yaade saare. Arkise maɓɓe on kaka men woni. No woodi ɓe anndanɗaa hoore ma, moodi mum kaka saare tun woni. Tawa ko debbo on watta va-vient. A faami? Immoo ɗo yaa Fuuta Jaloo, arta ka saare, yaa Fuuta Jaloo, arta ka saare. Tawa gorko on hittina fii yahugol. Mais ko laaɓi haa laaɓi kon, ko ɓuri moƴƴude kon, debbo on sa accitaama, a yahi. Vraiment, si tawi rendez-vous ma on, an e moodi ma timmi, eto de no timma tawa a hewtoyi ka suudu ma. Ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude e dewgal ngal. Bon, immoɗen ɗon kadi, arten e toujours e ɓe mawɓe men kadi. Mawɓe men ɓen, hiɓe mari jikkuuji ɗi anndanɗaa hoore ma, parfois ɗi sonjay en. Ɗi sonjay en haa ɗi sonja ɓe kamɓe hoore maɓɓe. Ɗi émission ji ɗi mi woni e waɗande on ɗo fof, so a yiɗan tasko yewta ɗo, ko fii on anndu, inchallah, ɗum ɗo fof ko mi waɗoowo ɗum direct, kono sago an hara ko min e woɓɓe goo kadi. No woodi ɓe anndanɗaa hoore ma hara ko problème maɓɓe no e ɗum. Mi jonniray ko numéro an on. Min, mi jonniray numéro an on. Kala marɗo sifa ɗi problème ji, o nodda lan, o ara men jooɗo, men waɗa échange. Si tawi woni émission makko ko addani mi kon ko waawi feƴƴude ka télé ɗo, men ara men jooɗo ka télé ɗo, men yewta. Tawi kadi na ko feƴƴata. Ɗum kadi, mi yiyata mo vraiment waawata feƴƴude. Kono noon ka laaɓi haa laaɓi ko mi jonniray numéro téléphone am min, waawon lan noddude. Kala marɗo problème ko ngannduɗaa hoore ma, a waawata ko réglande hoore ma, aren ka télé ɗo, waɗen direct enen e jamaa on, kamɓe kadi ɓe walto en. Neeɓata kadi hara en heɓi numéro téléphone mo anndanɗaa hoore ma ko ɗon notteɗon direct ɗo, hara mo bee no waawi yewtude ko faalaa ko. Honto ko mi woni e arde e mawɓe men ɓen? Ɓe yaafo moƴƴa wonɓe e waɗde ɓen, ɓe alaa e waɗde ɓen kadi hara ɓe waɗaali. Ka mi woni e arde ɗon ko toujours kaka fii ƴettere. An a ƴetti jiwo ma a okkitiri. O immi ko o yaadi e moodi makko. Kanko e moodi makko ɓe heɓi problème. O acci moodi makko ton, o immike o hooti. O tawi mo Fulawa. Walla o acci moodi makko ka Fulawa, o ari o tawi ma ka saare. O inna ma kanko e moodi makko ɓe haɓi. Nodda bapiraaɓe makko, walla kawraaɓe makko ɓe o wonno tun, ɓe inna ma vraiment ɓay ɓe haɓi, menen men sendiiɓe. Menen men sendiiɓe, tawa jiwo joƴƴinaaka edda. A lanndaaki sagata, a lanndaaki mawɓe sagata. Ƴetta décision tun, okkitira on jiwo. A, waɗooɓe ɗum ɓe, min, miɗo tori yo ɓe moyto sifa ɗin piiji. Parce que ko honɗum waɗi si naane ka aranun mi inni sonjay ɓen, sonja kadi okkitirɓe ɓen. No woodi e jiwɓe woɓɓe goo, ɓe waɗay ɗum, ɓe okkitire. Si ɓe okkitiraama, yaha haa neeɓa, tawa hakkil maɓɓe kinno e o mo ɓe iwno ka mum. Nde ɓe hotton, ɓe lantaako mawɓe maɓɓe. Ɓe moto tun, ɓe yilto. Ko ɗum watta ɗum. Ñande kamɓe on jombuɗo ɓe deuxième on, ɓe heɓi problème fof, ko fewtata o inna ɓe, "Ah, min goy ko min yangi hooran, ka mi wonno toon ɗum ɗo heɓataan lan. Te min on, min haɓa, o añaa lan, mi añaa mo, ko erreur tun woni hakkunde amen. Min mi ke mi hooti." Jooni non, an okkitirnoo ɗon, est-ce que ɗa waawi immaade yaha ka hoɗo on, inna mo yo iwu ka moodi makko ɗon, o hoota ka moodi makko mo okkitirnoɗaa mo? A waawata. A faami? Parce que a okkitiri mo dewgal e hoore dewgal. Donc, haray ko mi toroto, mi jeeja on, onon mawɓe amen, waɗooɓe ɗum ɓe. Na ɓe watta ɓen de, ko waɗooɓe min ni. Haray si goɗɗo haɓidi e moodi mum, walla goɗɗo haɓidi e ɓeyngu mum, tefe haa anndon, vraiment, c'est clair. Ɓe haɓidi, vraiment, e ɓe serti mo bee maɓɓe faalaaka oya. Ɗo mari droit okkitirgol. Mais no heewi dewle ɗo daranɗaa hoore ma, a taway debbo mo jomba nokkel ɗiɗi walla nokkel tati, tawa dewle ɗen, goɗɗe ɗen, o sertaaka e mum, kono hara mo okkitira noggo. Donc, so a yiɗan yewtude, wonaa yawagol on ko yaafo moƴƴa, e onon wonɓe waɗde ɗum ɓen. Ɓe alaa e waɗde ɗum ɓen kadi, ɓe wattana hakkille mum. E sagataaɓe ɓen e jiwɓe ɓen, ɓe trompay mawɓe ɓen. Ɓe trompay mawɓe ɓen. Ɓay non hiɗon anndi, hawre ko ko wi'oton ko balɗe ɗiɗi, balɗe tati. Ñande nayi no waawi wonde hara joomum nisiti. Hara joomum nisiti. Donc, ko ɗum waɗi si mi inni, on waɗay très attention e mum. E tektoɗon moƴƴa, anndon est-ce que ɗum ko goonga walla hinaa goonga. On faami ka, si naa ɗum on tampinay hoore mum, parce que ka ɓiɗɗo ma on okkitirɗaa mo wo, o iwi toon, o hooti ka iwduno aranun ɗon. Hannde kadi a heɓi problème an okkitirɗon. A faami? Parce que ko honɗum waɗi? Oɗa, o aray, o torto. Jooni non so arti o tortike, an torta ɗon, tawi torteɗon alaa ka ma, ko honno gerta? Aray a heɓi wirtere, a heɓi hersa, tedditi e ma. Donc, ɗum ɗon miɗo faala yo waɗu hakkille mum moƴƴa, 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 wattanden yila e mum hara ɗin erreureji heɓaali en. Awa, so en iwi ɗon kadi, aren e ɓee sukaaɓe suɓotooɓe jomba. Suɓotooɓe jomba ɓen. E juuɓe suɓeteeɓe, suɓotooɓe si jombe ɓen. Wattane yila moƴƴa. Jiwo mo jombata o, jiwo mo jombata yewtude haa haldon fotton. Haalanaa mo problèmeji makko ma ɗin fof. A faami? Ko honɗum dewle ɓurɗen e sagataaɓe ɓen jooni, ko honɗum watta kamɓe juuɓe ɓen hiɓe haɓa? Ko ɓuri kon watta si ɓe haɓa. Ko jiwo mo ƴamata on wolangol mo ko anndanɗaa hoore ma alaa e ma. Par exemple, min Jijje Buuba kam mi won ɗo ni, golle ɗe mi golta ɗen, mi saloo ɗe haalande jiwo mo mi faalaa on, walla sonnaajo mo mi faalaa on. Mi wolna mo ko anndanɗaa hoore ma, koko weltinta mo ɓernde tun. O yiɗiran mi sabu ɗum. On faami ka? Min yaara ɗo, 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 haa mi jomba mo. O ara ka suudu. Est-ce que so o ari ka suudu, o ari o tawi kon ko mi haalanaynoo mo, hinaa ɗum woni ka suudu, est-ce que min feppay? Min feppata. Awa, no woodi noon woɓɓe ɓe anndanɗaa hoore ma ko sabu ko ko wolanɗaa ɓe, puusɗaa ɓe, attirɗaa ɓe ma haa ɓe jaɓan ma, ko sabu ɗum addi ɓe ka suudu. Si ɓe ari ɓe ndaari ɓe tawi ɗum alaa, ɓe jooɗotaako. Jooni noon on leyde saha, si tawi woni anndi ko 100 francs marɗa, yeeto ɓeyngu ma, "A, min de miɗo faala ma jobbude, kono ko 100 francs min mari. Dépense an ɗin ko ni mi fewndori, ko ni mi fewndori." Si tawi woni ko faalaɗo ƴettede, so acceptaniima e hoore ɗum ɗon, wallahi on wonday. So acceptaniima e hoore ɗum ɗon, on wonday. Tawi na arɗo fii jawdi de mi woni haalde, parce que ƴettere ko ɗiɗo jogiinde, ko ƴettuɗo on e ƴettaaɗo on. Il faut ƴettuɗo on muñño, il faut ƴettaaɗo on muñño. On faami ka? Kono noon, so tawi woni an a ƴetti hakkille ma ɗen, a waɗi ko moodi ma tun, ko o wi kon tun ko ɗum ɗon watta. Tawi kanko ko wowli kon wonaa goonga. Problème heɓike. Awa onon kadi jiwɓe jombeteeɓe ɓen, carrément, wattane yiila e ka jombeteɗon ɗon. Sagata ɓen si wolani on, min naali taw jaɓude. Yaltaka konngol an ta jiwo jaɓu ko sagata woni ɗum wolande ɗum. Kono an kadi tefu. Ɓay tun on inni jooni kaka Facebook, WhatsApp, message, ko ɗon yotton e jiwɓe ɓen, e o sukaaɓe ɓen haa yiɗindiron, jombiniron. Tefu. Tefugol fii jombo ɗum wonaa ko harmi. Tefa haa annda vraiment oo ɗoo ko nii o woniri. Jiije Buuba wi'i lan ko fusoowo hayre. Eto haa annda ko hayre mi fusata. Laaɓana ma poy ko ɗum, tawa si addete, ko ɗum tawrata lan. Kono si minima ɗo jooni lan rue cinquième étage, lan dogina ɗo dernier écrit. A tefaali annda ko goonga mi walli, walla ko fenaande. Jooni noon a jombaama, a ari, tawi na ɗum. Si ko ɗum ɗon ko ɗum adduno ma, est-ce que a jooɗoto? A jooɗotaako. Donc, musidɓe, haray mi salmini on gooto kala innde mum nden e yettoore mum nden. Mi salmini neeraaɓe men ɓen, baabiraaɓe men ɓen, kotiraaɓe men, e jaajiraaɓe men, e ɓiɓɓe men. Nawnuɓe ɓen, Allah jeytinan ɓe hoore jam moƴƴere, sokaaɓe ɓen, Allah ɓe yaltu. Hara ɓe wattaali kadi ko soki ɓe kon, parce que sa ndaari a tawi ɗum ɗo, sa waɗi ɗum ɗo, a sokoto. Na ya waɗu haa sokeɗaa. Na ya waɗu ɗum haa sokeɗaa. On faami ka? Kadi, mi yiltito kadi e mon. Ka worɓe, ka rewɓe, wakkile ɗaɓɓen kaydiiji. Wakkile ɗaɓɓen kaydiiji. Enen hiɗen jikkini, en ɗaɓɓi kaydi o, si tawi woni Allah waɗi, innaama liggeno nokkel kaari, sa alaa kaydi a ƴettataake. Doga non. Ɗaɓɓa kaydi haa sonjuɗaa. Walla ɓe innama couvre-feu no woodi. Sa yalti 18 heures à 6 heures du matin, ɓe nangete. Sa yalti a jogaa kaydi, ɓe nangete. Yalten ɗaɓɓen kaydi. On faami? Ɗum ɗo fof na chance non. Tagaaɗo kala ka o woni ko kaydi makko ndi woni représentant makko on. Ƴettu kaydi ma ndi waɗa ka jiifa ma. Piiji ɗin fof no waawi arrivede. No woodi wonɓe yanide ni maaya ka hoore laawol. Otooje no tappira ni yimɓe. Est-ce que on faami? Hiɗa yalta kadi yaha ni, Allah o lanɗo on addana ma liggi on ko ngannduɗaa hoore ma, kaka heɓata, tawa sa alaa kaydi a waata memude e ɗen ligge. Donc, wattanen yiila e mum, hara en innaali, ko tuma ɗaɓɓere kaydi inna yo imme fii ɗaɓɓugol kaydi o, immoto ɗaɓɓa kaydi. Sonja en, on faami ka? Donc, haray miɗo faala ɗum ɗon kadi waɗde e hoore e men en fof. Doni mayin kadi ka régie, ndaaren si ɓe okka en morceau welɗo. Yaafoɗon noon, parce que eɗon anndi woɓɓe no hoori hannde, woɓɓe hoora hannde. Mais thèmeji ɗin, ko e ɗi musiqueji wonɗen goɗɗi wonɗe ƴedde. Te ɗon anndi noon kadi ɗum no dogtude, parce que ɗon anndi mi haala noon. Mi inni émission La Guinée ke ko piiji men ɗin, enen Guinéen ɓen. Piiji men moƴƴi ɗin e piiji men goɗɗi no toon haaliɗi ɗin. Min ta ko bonɗi, kono ko haaliɗi. Ko ɗum woni émission La Guinée ke, ko Guinéen fof jeyi. Donc, mayin ka régie, mi salmini kala wonɗo e ndaarde Jama TV. Voilà, ko noon tigi woniri. En nanii ɗo kadi Pathé Moloko, o inni wo ko hocci fof hino ñeega, ko wuggi fof kadi hino ñeega. Ko goonga makko, ko ɗum waɗi si ɗen waɗi émission La Guinée ke pour en jento, an ton ko mi wolani on kon ko e maɓɓe mi wonidde goɗɗum ngo. Anndi Boobo Penu, ɗon anndi kono fuɗɗota noon, honno yahata haa o lada, haa o immo ekito yaadu, haa o waawa yahde, o timmina, o watta dogude. Mais yahoya kadi haa si Allah okki mo balɗe, yahoya haa tawa kadi o nawyi ko yo ñeegu, o waawataa goɗɗude. Donc si mi wii ɗon ko ɗo mi salmita Cheikh Amadou Tidiane Diouf, mi salmina ɗo wo ko Amadou Anata Diallo. Haray en salminii ɓe, en salminii Amadou Badiane, kala ka o woni himo ndaarde e Jama TV émission La Guinée ke. Donc toujours en arte kadi no mi waɗatnoo noon e fii enen ɓe musiɓɓe ka ƴettere men. Honɗum waɗi si lan arde nde ƴette? E programme ji men ɗi no heewi kanɗa hoore ma, hiɗa mari problème majji. Moƴƴa non, moƴƴa non, wallahi. E ñande goo miɗo yewda e jeune jo, o wi lan Buuba min ni, o inni wo min hilan aani, ande nanɗa hoore ma hino ka suudan, mi ronkude waawde ittude. Min mo ko honɗum? O inni wo ko jaajan jomba. Jaaja makko jomba naɓa Konakiri. Ɓay jaaja makko jombaama naɓaama Konakiri. Jaaja makko e moodi makko ɓe wondi haa ɓe heɓidi ɓiɓɓe tato. Kanko e moodi makko ɓe heɓidi problème. A faami? Gorko on inni mo, ɓay en feppata hootu Fuuta. Debbo on immi arti Fuuta. O hewti Fuuta tun, mawɓe ɓen heddii mo, waɗi mo edda. Ɗon anndi no woodi mawɓe ɓe hoore ma, très sincèrement, kala ko ɓe wowli, hakke ma taa ko ɓiɓɓe maɓɓe nanani ɓe, ko ɗum ɓe watta. Ɓe joƴƴini debbo on edda tun, timmi tun, ɓe hokkitiri mo. Tawi noon jaka debbo on, ɓernde makko nden iwaali e moodi makko. Ɓe haɓi kono ɓernde nden iwaali e moodi makko. Ɓe won ɗon ko yaata wono hitaande, gorko on immoyi Konakiri arti Fuuta. Ari, arde ɓiɓɓe mum ɓen. Ɓiɓɓe ɓen anndi, kanko o anndi jooni ɓeyngu makko jombaama. Déjà ɗum ɗon kanko o anndi. Mais hakkil makko no e debbo on, debbo on hakkil mum no e moodi mum. Est-ce que on faami? Ko honɗum o waɗi? Ko fay ɓen immi, yehi ka neene mum won ton. Inni neene maɓɓe, baay maɓɓe ari jooni ɓe yaw ɓe hiwndira. Debbo on immi ton, kañum e fay ɓen ari hiwri moodi mum. Nde ɓe immi ari hiwre goo moodi makko. Ɓe won ɗon haa o fokkiti, o inni o waynike o hooti. Fay ɓen inni neene mum hootta. Ɓe fof ɓe tawi neene maɓɓe fuɗɗi fesde. On faami? Debbo on tawi on anndi toujours mende ɓiɗɗo. O oblisi salagol yiltagol ka o iwri ton, o immi o hoodde moodi makko. O attinooɗo mo jedde on. On faami? Jooni noon oɗa ko waynooɗo no ari hiwragol moodi mum mo serti on, sabu ɓiɓɓe mum ɓen, ɓay ɓiɓɓe ɓen inni yo ɓe ardu. O ñalli, o waali, o ñalliti, o waali. A, gorko, si ɓeyngu ma yahii ɗon wayndino no moƴƴi, a jokkitay. O jokkiti, o ari. O hewti, o lanndi fii ɓeyngu makko. Mawɓe jiwo on inni, a, debbo on de, o ari ɗo ka Alla kon. Kono non, ko kanko e ɓiɓɓe makko ɓen arɗo ɗo, ko kamɓe kadi yalɗi ɗo, men anndaa kon to ɓe hammi. O wi'i ɗum waawaa wonde. So o waynike himo arde ɗo ka mum, o ari haa o hewti. So o yalti ɗo, haray mo ɗon anndi ka o yehi. Wonani ɓe problème molnaaɗo. O faami, finalement, debbo on ari, yetti on kadi ƴeɗɗo ɗum, kanko dal moodi makko, ɓe haɓuno, kanko hari hakkil makko e waali e moodi makko, ɓe haɓa. Ɓayno na wonde miɗo jiidani ma, mi alaa yaade ka ma. Donc, mawɓe ɓen ko kamɓe waɗi, ɓe hersini hoore maɓɓe, ɓe hersini bolonda maɓɓe. Parce que debbo on, o yedde e konngol maɓɓe ngon, ko honɗum waɗi? Parce que kanko e moodi makko ɓe haɓaali. Ko erreur tun ari hakkunde maɓɓe. Te kadi mo jiidi, ɗon anndi toujours fayda mo jombi haɓidaaɗo, haray hakkille ma ɗen ko e akkitude e mo haɓidi on, surtout ma si mo jiidi. Surtout ma si mo jiidi. On faami? Gorko on, o inni kanko kadi problème alaa. Yeru ko waɗnoo kon o hettay. Min ni mo an jooni non an sagata on honɗum mujuɗaa waɗde? O inni wallahi koko mi wonnoo e liggaade kon, ko ɗum mi ƴettunoo mi envoyni ɓe, lan prépare fii jombugol, mi ƴetti mi jonni ɓe pour yo ɓe jontu oɗa. On anndi ɓe waɗi ɗa, ɓe okkitiri, kono ɓe nambi ɓiɗɗo maɓɓe on. Parce que kanko ko yangi hitaande duuɓi 2, ko Allah anndi. O ƴetti, o jonni ɓe, ɓe naɓi, ɓe jonniri e o jommunooɗo jaaja makko. On faami? Donc, wattanen yiila. So yii miɗo yiɗe en wattan yiila, problème ji men ɗi no heewi. Problème ji men ɗi no heewi. Si mi iwi ɗon, mi ara kadi fii ka côté golleeji men ɗin. Golleeji men ɗin, si mi inni golleeji men ɗin, e wonaa fow boni, wonaa noon fow kadi moƴƴi. Ɓe mawɓe ɗa fii ɓe okkitiri o debbo, no woodi ɓe anndanɗaa hoore mum kadi. Wallahi, si ɓe okki ɓe ɓiɗɗo ma, ɓiɗɗo maɓɓe, pardon, si ɓe okkiima ɓiɗɗo maɓɓe, ko ɓe yetto ma ko moyen nden sen taw. Te kadi ko ɓe woli kon ko ɗum. No woodi jogiiɓe konngol, annduɓe ko honɗum woni ƴettere, annduɓe ko honɗum woni valeur ƴettere. Si ɓe okkiima, hara a heɓi ɓeyngu. On faami ka? Donc, ka golleeji, woɓɓe kadi mawɓe ɓe meeɗi lan sifanaade wondema ɓe arii Dakar ɗo, ɓe waɗi ɗo ko yahata wano 8 ans. Ɓe jogii ka ɓe golla. Jante lan moƴƴa de, parce que ko waɗi si lan wolde ko yo on accito hakkille mon ɗen ko mi woni. On faami? Ɓen ɗo mawɓe ko honɗum waɗi? Hiɓe manogol lewru conseil. Ɓe nulani on yo on ar, on sagata ari. Ɓe wondi e makko ko yahata wano 4 mois, haa tawi o taaki saare nden. Ɓeyni mo jooni non, ɓay Allah waɗi a ari, a woni ɗo haa a taaki ɗo, a taakodiri ka mi liggotoo ɗo. Jooni mi yahay. Wona ɗon wona 3 mois, ɓay mo annduma, si mi inni ko an, o saltaako. Ɓe haaldi ɗum, ɓe fotti. E nder ɗum ko ɓe haaldi kon, o mawɗo on laaɓani mo kadi, ko 80 000 mi yoɓetee. Mais min ko mi faalaa, si tawi woni fin de mois yoni, maranan 20 000 francs. Ƴetta 60 000 on. Pendant 3 mois, ɗiɗa ko ɗin ƴettoyten, ƴetta hoota. Ɓe haaldi ɗum, ɓe fotti. Mawɓe ɓen ƴetti place on jonni mo, noddi patron mum, expliquani mo. Ɓe mi ɓe yehi. Ɓe yehi ɓe waɗoy quand même 2 mois et demi, 2 mois 15 jours, ɓe waɗoy ton, ɓe imi ɓe arti. Artugol maɓɓe, tawi sagata on inni patron on wondema kanko himo waawi ligganaade patron on jemma e ñalorma. Ko mi woni on haalan ɗo ko kamɓe non, ko ɓe waɗayno, ko jemma on tun ɓe waɗayno. En même temps kadi, ɓe rosatano fleur, ɓe kupatano fleur. Kanko sagata on o inni mo waawi waalde jemma e ñalorma, o kupana ɓe fleur on, o rosa, jooma galle ɗen yoɓi mo 50 000. Allahu akbar. On anndi no woodi woɓɓe, hiɓe ɓuri Allah hulɓinaade, astagfirullahi ka haala. Kono mo hulata Allah, no pullo wi'ta non, on ɗo no ɓuri Allah hulɓinaade. On faami ka? Patron on inni alaa problème. Ɓay a wi'i ɗum, miɗo waawa arta, tawi ɓe waɗiri non. Mawɓe ɓen hewti, ɓe watti kadi 15 jours, ɓaadi ko 1 mois, 2 mois, 15 jours ɓe waɗo e Guinée, ɓe arti ɓe waɗi ɗo kadi 15 jours. Nde a ñande non ɓe yehi ɓe inni ko fii hettugo place on. Hiɗon anndi Pullo Fuuta ko wi'i kon, gite giɗo si on tike, haray giɗo anndi ɗee ɗo ko gite giɗo ni. Si ko gite gaño kadi si on tike yeeso ma, aɗa anndi ɗee ɗo kadi ko gite gaño. Ndo arno o hewti, o yewti e payinkun, payinkun no jaabori mo non, en tant que aaden e ɓiɗɗo banndiraawo mum, ɓe anndi automatiquement problème no ɗo. A faami? O wi'i yo habbo haa patron on ara. Mawɓe ɓen jooɗi ɗon habbi haa patron on jooɗo. Patron on ari, salmini ɓe, hiwri haa moƴƴi, naati, waɗi ko watta ko on yalti. Mawɓe ɓen ari ni jooɗi. Sa ari a futtike, kayrum. Sa futtaaki, kayrum. Kono non ko laaɓi haa laaɓi kon, sa futtoto ɗo jooni, a waɗa e jemma e ñalorma. Kadi a kupay fleur on, rosa. A faami, kadi ko 50 000 mi yoɓata. Mawɓe ɓen ni, 50 000, ni, mi waawata ɗum. Ɓe ni, awa, oɗo de ko ɗum woni e liggorde. Yo. Non neɗɗo ma attirgol hakkille mum ɗen carrément e golluuji ko woni e waɗ. Min naalita goɗɗo wallu siɗɗo mum. Kono no wallita siɗɗo ma o, no wallita siɗɗo ma, anndu no wallirta mo, tawa ko maa ko bonata, o heɓay, a heɓay. Min Buuba, ko ɗum ɗo mi wooli. On faami ka? Donc, haray mi salmini on gooto kala innde mum. Suumaye on ɗo o darike, ko wattango yila. Patamolo ko wooli, wo ko hoccotonoo ɗo no ñeega. Awa, onon yette Sow ɓen, wattanii lan yette Camara ɓen. Mayka Rési, ndaare sen heɓay son gooto, neɓata haray émission men on gasi, ɓay ɗon anndi. Awa. Affaire o ko tara arde, mais ko to mi ronku tu waɗande on pour andon. Programme ɗon non. Programme ɗon, no mi worani on non. Mi jonna on numéro an on. Marɗo problème mo annduɗaa hoore ma, a wawata mo réglande hoore ma. Min e hoore am mi wawata mo réglde, mais ɗen mari jama, ɓe wawi réglde, on nodday lan. E 76 789 31 03. Mi fuɗɗito, 76 789 31 03. Si tawi noon ko wonɓe extérieur ɓen, ɓe waɗa e indicatif on. +221 on, ɗon anndi ɗum ko numéro indicatif Sénégal on. Haray mayen ka régie. Musidɓe wonɓe ndaarde Jama TV, ɗo e Wakam, Cité Ensemble. Haray mi salmini on buy, miɗo lanndo so tawi woni ɗon e jam, min Jije Buuba miɗo e jam. Haray yewtere men ɗi wonɗen waɗ ɗo ɗin, ko yo nannir ɗi hakkille mon ɗen, hara on naniraali ɓerɗe ɗen, parce que hiɗon anndi, koko woni e waɗde kon, wonɗen waɗde ka émission ɗo. Haray noon, Kala wonɗo e waɗde ɗum ɗo, yo wattan yiila e mum. O anta wonaa ko moƴƴi, wonaa kadi ko nafata. E huunde nden, sa waɗay nde, wonde tawata nde nafete yer ngurdam maɗa. Mais so tawi woni sa waɗi nde, si neeɓi haa neeɓi, ko ni se wonanay ma e lorra, jara hiɗa waɗa. Si mi wi ɗo mi yilto e men, enen ressortissant wonɓe extérieur, mana ɓe wona e nder Lagine. Ko honɗum woni arde ɗo? Ko fii enen ɓe wonɓe jibinde ɓiɓɓe men ɓen ka ca'e, ka honɗen ɗon. Mi torike on, mi jeeji on, mo bee yo neeri ɓiɗɗo mum ɗin, needi Pullo Fuuta. Ekkintina mo haala men kan, o waawa ka. Ekkintingol ɓiɓɓe men ɓen haala men kan, hino moƴƴi e ɓiɓɓe men ɓen, hino wonani en kadi représentable. E ka saare, exemple, wonɓe Dakar ɗo ɓen, kala jibinɗo ɗo ɓiɗɗo mum, ko forcé ɓiɗɗo ma o nanay olof. Parce que ko ɗum woni langue on ɗo. Olof mom ɗum ɗon ngal gerɗa, ɓiɗɗo ma on o nanay ɗum. Mais noon nde tawnoo o nanay ɗum, an jaɓɗa salɗa, o nanay haala kan ɗo. Jooni ko wonɗa e wakkilaade, ko fii ekkintingol mo ɗemngal maa ngal an. Accitu mo, o woola haala jana kam. Parce que ko forcé, il faut o woola ka. Mais ekkintinii mo haala maa ka anndanɗaa hoore maa ko ɗum woni ɗemngal maa ngal. E so yii mi ari e ɗum ɗo, buy hino woodi ka ɓe fewnto hara ɓe hersiri haala maɓɓe kan. E so ndaari ka wonɗen ɗo ni jooni, no woodi ɓe anndanɗaa hoore maa ko haala maɓɓe kan tun ɓe winndata texte ji ɗi ɓe watta ɗin. On faami? Haala maɓɓe kan, ka ɓe muyni kan, ko kan ɓe woni winndita lettre ji maɓɓe ɗin. Tawa si ɓe winndanii ma, si naa an wowɗo haala maɓɓe kan, a waawataa janngude. Si ɓe faalaa non, hara ko français ɓe waɗi alphabet on, ɓe winndiri, mais taway ko pular ɓe winndi, walla ko olofu ɓe winndi. On faami? Kono alaa ko ɓuri sattude tuma an ɓiɗɗo ma darii e siɓɓe makko, tawi o waawataa haalde haala ka ɓe haali kan. E mi yehi ɗo Gine ko neeɓaali, mi yaadi e jibinaaɗo ɗo njanɗi ɗo, o waawataa pular hay fus. Hay fus ko o waawi alaa. E kono ɓay men yehi men tumboyke Lagine, wodno saare ka men yehi soodugol ñaametee, kanko tigi hoore makko, ɓay men arti ka oto, o wii lan o hersi hoore makko. Min mo fii honɗum? O inni wo ko tawi o waawataa haala kanko. Min mo fii honɗum? O inni, a yi'aali ko yaaɗen soodugol ɗon ɗo, ɓay mi inni ɓe min ko mi pullo, ɓe jalan. Ɓay mi inni ko mi pullo, kono mi waawataa haalde haala men kan, ɓe jalan. O inni wo ɓe jalan. O inni min non ka ɓe jali mi ɗon automatique. Lan anndi erreur on wonaa e am mi woni, ko e mawɓe am ɓen woni. Ndaari ɗon konngol ngol o addi ngol. Ko e mawɓe am ɓen erreur on woni. Parce que ko kamɓe woni jannaali lan pular ko mi muyni kon. Si mi yehi janngugol, ko olof mi haalata. Si mi arti ka suudu, ko olof ɓe haalanta lan. Min tigi, mi lannditi mo, parce que affaire on no marki lan. Min mo jooni non hakkunde neen ma e baaben ma, ɓen ɗon ɗiɗo, ko hombo duwano ma jannde haala ma ka duwaɗaa ka waawde kan? O inni ko neenan. Parce que baaban, miɗo waaw ma wiide ko min yitta e nder ñallal ngal kon, ɓurata wano 1 heure de temps walla 2 heures de temps. Si yoni haa yoni, si yoni, yonata, ɓurata 2 heures de temps. Parce que baaban, ɓe yaltay hara mi finaali. Wonde ɓe arta hara min mi ɗaanike. Wonde min yiidata 2 jours, 3 jours. Si tawi wonde woni 3 jours min yiidaali, ko ɓe ara ɓe finna lan. Haa mi fina, ɓe surma lan ndiyam pour min jooɗo min yewtida. Kono ko neena mi wondi, bimbi e kiikiiɗe, jemma e ñalorma. Donc, musiɓɓe, kala ko wawɗo wontirde, hiɗon ndaara émission La Guinée ke, Jama TV, onon e Jije Buuba. Mi torike on, mi jeeji on kala jibinɗo ɓiɓɓe men ɓen, yo Allah wurnu barkina nafa en en fof. Kono ekkintinen ɓe haala men kan. Ekkintinen ɓe haala men kan. Ekkintinen ɓe ñandu men ndun. Ekkintinen ɓe haala kan, ekkintinen ɓe ñandu men ndun. No woodi e leƴƴi ɗi nananɗaa hoore ma, hay ɓe iwi ka ɓe won ton, ɓe ari Sénégal ɗo, exemple. Ɓe ñaamata ɗo, koko maɓɓe kon kadi, ɓe nulanta ɗum ara ɗo, ko ɗum ɓe wuurata ɗo. No woodi sah kadi e leƴƴi nananɗaa hoore ma, wona e sabu ko acciti ñaametee mum on, jokki ñaametee ɓen ɗon on. Ndaaree ɗum. An accita ñaametee ma on, jokka ñaametee goɗɗo, inna ko on ɗum ɓuri welde, on ɗum ɓuri nafude. Ante enen Pullo Fuuta ñaametee men. Ante ñaametee men, sa ñaamii mo, no ɓanndu ma jalbirta. Ante sa ñaamii ñaametee Pullo Fuuta, no ɓanndu ma foygotirta. Ñaametee mo alaa ñaw. No woodi ñaameteeji men ɗi anndanɗaa hoore ma, si tawi woni on tigi nawni, ɓe yetto ma carrément, defane mo huunde kaari, o ñaama ɗum ɗon. Ko ɗum ɗon moƴƴi e ɓanndu makko, ko ɗum ɗon foygiti. A faami? Tawa noon enen ko en obligé añen on ñaametee men. Ɓannanaa ɗum ɓiɗɗo ma, o inna min mi anndaa ɗum, mi ñaamata. A faami? Mi anndaa ɗum, mi ñaamata. Woolanaa mo, a jaaraama, o inna mi waawataa Pulaar. Min ko mi Pullo, kono ko mi Pullo galle. Imminaa on noon yo hootu Fuuta. Imminaa mo yo hootu Fuuta. On jeunesse mo mi woni wiide on ɗo, ko accuɗo ɗo neene mum e baa mum, inni no yaade visitoya ka men. O inni kanko mo mari envie yawgol hiwoya Guinée, yiya Fuuta Jaloo, annda ka village maɓɓe natal. Kono ɓay o yehi toon, vraiment, ko on gacce o heɓi toon. Donc, musidɓe, haray mi torike on, mi jeeji on, wakkiloɗen e wallen fayɓe ɓen. On faami? Wallen fayɓe ɓen. Kadi, e enen baabiraaɓe e neeniraaɓe, waltoɗen fayɓe ɓen kadi ɓe jannga. Waltoɗen ɓe, ɓe jannga. Waltagol ɓe jannga ngol noon, ko nokkeeli tati. On faami? Soit walla mo jannga Qur'aana on, walla mo jannga français on, walla mo kadi o jannga mecce ɗen. Si o waawaali janngude français, eto o jannga Qur'aana, o jannga mecce. Awa hara ko français on laawii mo. Si no waawi hejjude, janndu mo français e Alqur'aana, o jannga mecce. No woodi ka fewnotoɗen, si tawi woni a jannga, a faami, a jannga mecce, a bokkataa ka golletee. Ligge doole gasay. A taway haray ko ligge hakkille tun. Ko gollirtee hakkille tun haray heddotoo. Jooni noon, tawi woni an hakkille maa kin ko ƴettugol tun, ko mari ko teddi, tappira ko tiiɗi. Est-ce que an a noddete ɗon? Jooni noon ɓe Allah waɗi tawi ko ɗum Allah jonni ɓe waɗugol ɗum. Yo ɓe jooɗii ɓe miijitoo. Allah jonni ɓe ɓiɓɓe, yo ɓe salo ɓiɓɓe maɓɓe ɓen waɗa ɗum. Yo ɓe jannu ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, ɓe janna ɓe mecce. C'est très important. Janna ɓe mecce, janna ɓe Qur'aana, janna ɓe français. Si ɓe waawaali janngude français on, Qur'aana on e mecce ɗen, yo ɓe janngu. Mecce perdata, ganndal bonata. E sa yiɗan wolde ɗum, nokkeeli buy kadi on tigi jinda, yi'ay piiji buy kadi no feƴƴa. E haray mi torike on, mi jeeji on, onon musidɓe an. Ɓe alaa jannde fay mum ɓen, mecce, ni français, ni Alqur'aana, haray miɗo faalaa yo wattan e ila ɗum. Naniron noon hakkille mon ɗen, hara on naniraali no mi yewtiri noon, parce que woɓɓe ɓen ɓe seytinay, kono le kadi ko wallindirgol wonɗen. Ko wallindirgol wonɗen. Bon, si en iwii ɗon kadi, toujours kadi mi ara e enen parents ɓen. Ka hôpital ji, sonnaaɓe men ɓen, ɓe sonjoto moƴƴa ka hôpital ji. Ɓe sonjoto moƴƴa ka hôpital ji. Moodibo e maɓɓe ɓen yahay, woɓɓe sooda ordonnance, waɗa ko watte kon fof. Mais dernier, ko ɓuri marde important e ɓiɗɗo on, ko ɓe salo toppitaade ɗum. Honɗum woni ɗum? Si ɓeyngu ma woni sowiiɗo, o yahi waɗi traitement haa Allah jonti mo hoore makko, yahangol ɗaɓɓana ɓiɗɗo ma on kaydi jibinande, ko honɗum amata ɗum? Honɗum amanta ɗum? An ƴettuɗo ɓeyngu ma, naɓi mo hôpital, waɗi ko watte kon fof haa o jibini e hoore jam. Ko honɗum haɗi ma yaade récupéra kaydiiji ɓiɗɗo ma on? Kaydiiji ɓiɗɗo ma on, sa jogii carnet de santé nene makko, a jogii certificat accouchement makko, yahu ƴetta kaydi ma ɓe jonna ma resi, yaha ka mairie yoɓa 40 ɓe jonna ma kaydi jibinande ɓiɗɗo ma on. Sa waɗi 200, a heɓay kaydiiji jowi. Jooni noon, mi jente ko mone wolde kon de. 200 CFA heɓa kaydiiji jowi jibinande ɓiɗɗo ma on original. Saloɗa ɗum waɗde, ama ɗon, ama ɗon, ama ɗon, haa o heɓa duuɓi 7. Inna mo fii janngol, tawa ɗa faala e ɓiɗɗo ma on janngo. Naɓa mo jannde. Ɓe ƴettira mo fii ɓe faalaaka yo o wonu o janngaali. Mais problème no yeeso. Mo waawi janngude ɗon, waawi janngude ɗon, waawi janngude ɗon, waawi janngude ɗon, haa ɓe innama jooni himo duwa yaade entrée en sixième. Ɓen no kaydiiji makko ɗin. Fuɗɗoɗaa noon dogude. Wallahi ka yoɓaynoɗaa 200 francs, sa yoɓaali guluuji. Guluuji min maade, si mi inni wuluure ko wootere, ko guluuji mi inni. Yoɓa guluuji pour heɓugol ndin kaydiri. Si Allah okkima chance, ɓe waɗanama arrangement, ɓe jonnama kaydi. Yaha déposa ndin, o feƴƴa entrée en sixième. O jannga ɗon duuɓi 2, duuɓi 3. Ɓe feƴƴina mo e classe goɗɗo ko ɓen ɗon ka lanndo kaydi. Naɓa ndiɗa, ɓen ma noon ndiɗo ndi moƴƴa. Ko original ndi mi faala. Yaha ɗon kadi gertoɗa, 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 haa ɗon kadi yoɓa guluuji, heɓa wondi goo kadi ɓe feƴƴa. Yahoya noon haa oɗo tawa jooni ko sutiiɗo waɗugol université walla ko heɓowo bourse. Ɓe lanndo ma kaydi, ɗon ɓe lanto ma an baaba makko e neene makko, kaydiiji mon. Tawa noon an a alaa kaydi, ɓeyngu ma alaa kaydi, boobon alaa kaydi. Ko honno o feƴƴirta? O yaha honto? Jooni ndaari 40, 40 CFA. Ko yoɓi ma guluuji 20 CFA. 40 CFA. Yoɓiniima guluuji 20 CFA. Bo pare, a yoɓii ɗi, a heɓaali ko faalɗaa kon. Parce que kaydi ndi araali original ko ɓe faalaa kon. Ɓiɗɗo ma on ko obligé kanko hoore makko o gedda jannde nden. O accita fes. Tawa o non mo hen waawata wonde. Parce que si tawi kaydiiji makko no timmin, Allah o lanɗo no waawi wonde sabu hay sa heɓata ko yoɓiranaa mo awa janndeeji goɗɗi goo, no woodi woɓɓe goo tawa ɓe yalti engagement yoɓangol paykoy janngo hoy ko anndanɗaa hoore ma hikoy waawi janngude ko yiɗi jannde. Kono noon si sabu 40 waɗi haa a bonni jannde ɓiɗɗo ma nden, est-ce que haray ɗum no moƴƴi? Haray musiɓɓe ɗum ɗo moƴƴa. Donc haray ko ɗo mi woni on e waynaade. E inchallah haa e alarba aroowo en waɗay 21 heures, 22 heures, émission La Guinée Ke. Mi jonni on numéro o naane, on jerto vidéo on fof, heɓon ɗon numéro on. Inchallah kadi, si tawi woni e maayaali e lundi, Jije Bela, Amadou Badiane, Jije Bouba, hiɗe mari émission Laaɓa e Poy à partir de 21 heures. Haray hiɗen yaade ka résumé, mi wayno on ɗo, min na bye bye, ciao ciao, haa laawol goo.